Eɗen kucciti ɗo mo ngannduɗaa kañum woni ministre et la conseiller près de présidentiel woni Diatourou Ndiaye. Hannde omo bismi ɗo mo ngannduɗaa kañum woni ministre Moustapha Diop. Foti arde ɗo e Ngijilon. So tawi a wiyama ya haalan banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pin TV hol mbele mo jogiɗa hannde ministre Moustapha Diop arɗo ɗo e galle maɗa ngam walludema jaɓɓade président de la République, holko mbiyata banndiraaɓe? Mbele mo mawɗo tan, kadi mi weltima e banndiraaɓe ɓe jalti e keewal. Gila Sadel, wiyanma ɗo woni garage Sadel, haa ɓe naati gallam o, ko neɗɗo e neɗɗo, neɗɗo e neɗɗo, haa e motooji fof mbaɗi mo escorté e otooji 30, fof ndeggodiri. Wuro ngo kadi jaɓɓi mo jaɓɓungal peewngal, vraiment, e innde Julde Ba, kanko, parce que kanko o e Julde Ba wondi, omo yiɗi Julde Ba no feewi. Kadi minen fof min nanngi heen, min njaadi heen, o jaɓɓa jaɓɓungal peewngal haa o yetti ɗo e galle he. Ko eeraango tan, eeraango en, min kaali ɗum e batuuji amen keewɗi, yo yimɓe njaɓɓo président de la République e deeyre, e kawral, e jaadigal moƴƴal, tawa alaa fitina, alaa hay dara. Kolla yimɓe ɓe ko Fuuta ene wondi e makko, no wondirnoo e makko hannde, hanki ni, hannde ɓuri waawde wondude e makko. Fuuta alaa fof ko o waɗaani ɗo, o waɗni min ɗo ko heewi, amin njetta mo heen, amin njiɗi kadi ɓeydaneede. Kanko ne ko ɗum o président de la République, ko ɗum ardi ɗo henna. Ɗum noon, yimɓe kadi en ñaaga ñalawma hannde o, ɓe njalti no feewi jaɓɓaade mo, o naati région o, hannde o waalata ko Matam. Ene ñaaga kadi jam, ko Ngijilon yonta, yo ɓe ngar ɗo ene keewal, ɓe jaɓɓo mo. Kadi ko mbele mo mawɗo, parce que ginniraaɗo ɗo lycée o ko taani amen. Taani amen, ɗo kala ginniraaɗo taw ko koliyaajo innira, koliyaaɓe ɓe fof ko gootum. Ko sa askini tan a yantane goɗɗo o. Ɗum noon ko mbelemma amen, taani amen, on kadi ko jaambaaro wonnoo ɗo ene e diiwaan he, innira ɗum. Yumum président koye makko yalti. Ɗum noon kadi ene ɓeydo welde min kadi. Ko président de la République gonɗo e jappeere nde, gonɗo e laamu, taw suwa ummo ɗoon tawo, ara e Ngijilon, kadi uddita lycée mo ngannduɗaa ko taanum innira. Ɗoon kadi ko mbelemma mawɗo kadi e minen Ngijilonnaaɓe. Fof minen hamin kawri heen. Merci.